Fuɗɗorima inde Geno jurmotoɗo jurmittoɗo. En juule annabi men tedduɗo, cuɓaɗo korsuɗo, korsinaɗo e ɓerɗe men, mo jamirɗen yen juule kala saha. En duwanima jinnaɓe men, ɓe sababu men goni ena wodede o duniya. Weltare ɓiɓɓe fulɓe, andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. Dendagal ɓiɓɓe fulɓe to goni kala, jambal ɗon rendoji fulɓe. So daneri foltima ɓaleri, buuɗal yurmede feere feeña e windere. So buuɗal yurmede feeri, feeña e ɓatake bindaɗo 14 nasande, walla mbiyen ñande nasande 14 colte hitande 2019, ɓatake men fati koye cellal ɓalli. Nde tawno neɗɗo wawa sellude tawo laaɓani, gila e njaram, ha e ñamde, ha e taarindi makko kanko neɗɗo o. Nde tawno eɗen mbaɗa erango faade doctoreɓe men, doctoreɓe leñol men, wiyoɓe mbimi e wimi e wimami, dariɓe darde tinde lan e kala saaha, ene jippo e dingire ɓiɓɓe fulɓe, ene mbaɗa hen jewte baɗɗe gartam ko fate banggue jertinde yimɓe e hirjinde yimɓe faade cellal ɓalli. Nde tawno, moni kala ene foti wonde jertinowo. Nde tawno ko ɗum woni nelal annabi men tedduɗo o, mo jame kise ngoni. O jertina en sa waɗini moƴƴani, o weltinira en sa waɗini no moƴƴi. Ɗum noon, moni kala yo tinno wona nelaɗo, moni kala yo tinno yaɓɓa e felo nelaɗo, moni kala yo tinno yettina nelal ngal jomiraɗo neli ɗum. Nde tawno goto men kala ko nelaɗo. Allah tagani mo nelaka, moni kala ko nelaɗo. Foti ganda nelal ngal neleɗa ngal, walla mbasa andude nelal ngal. Kono goto men kala ko nelaɗo. Sa yurnima hoorema tan, ma taw won ko mbatta, ganda ko nelal woni ɗon. Tinnoɗa, toppirɗa ɗum, mbasa wiide aɗa mawnikino hen, walla aɗa fawto hen, walla aɗa wurto hen. Ala, ganda ko nelal ngal jamirɗa ya wat. Ɗum noon, eɗen jaara ɓen doctoreɓe e kala saaha, waɗoɓe leppi paayodinɗi kewɗi gartam, ɗi nanɗen e ɗemɗe janane, firte watte e ɗemgal men. Hay hen saahaji so tawi ne tedda e mabɓe, ɓe firti ɗum e ɗemgal ngal, kono ɓooy judde kala ma dañane firoji baɗɗi fayida moni kala faama. Nde tawno ko kewɗen wiide ko, eɗen keewi yahde e cuuɗi cafara to leydi Sénégal, leydi Gambie, leydi Guinée, leydi Mali, Mauritanie. So en ngari ha e cuuɗi safara, kewɗen haaldede koye ɗemɗe janane. Kono kadi sikki ala, so tawi en tawi, doctoreɓe, koreji men fulɓe ne kaala ɗemgal men, wiyoɓe mbimi e wimi e wimami, ma ɓuur suusde an ñawɗo walla an ñawraɗo. Sabu hollum, hankkadi ma ɓuur ɓattade on ngam yidde andude holko yahata, holko haalete, holno ñawɗamo wayi, e ñawo holno wiyete ɗemgal, leɗɗe ɗe coodami ɗe holno mbiyete, ma ɓuur suusde. Gila e o haalanma no yardete, no wonirte, no waɗirte, pop ma ɓuur suusde. Ndeke noon so tawi aɗa ara e nokku, aɗa haalne ɗemgal janangal ngal a waɗani maîtrisé no feewi, ngal a faamani no feewi, ma jogo hen kulhuli, ma yid dañde intermédiaire, gonowo hakkude ne haala, on ne wawi ɓurtinde, ne wawi mankinde. Kono noon so tawi a watti tawde an mo ndenduɗa ɗemgal, ene haala ɗemgal maɗa, ma hoccu hen beele mawɗo no feewi, musidɓe tedduɓe. Eɗen mbasiyo yimɓe noon yooɓe tinno e kala saaha audio ji ɗi docteur men jippinta e dingire men, yooɓe tinno hen no moƴƴi. Nde tawno koɓe kaalata ko, ko hunde wande fayida. Tinnoɗen mbasen heñade. Kono mboɗo teski e nder rendo men, eɗen ɓuuri yidde audio ji jalniɗi walla jalnika walla kecci puyɗe. Kono kala ko waɗi nafoore important, yoga hen mbawa heɗade ha gasa, yoga hen gaynata, yoga hen so mbaɗi cliqué tawi tan ko haala gotka, gandani ko yahata e haala he, gandani ko soome haala he, taw mbaɗa paaf momta, taw ko momtuɗa ko Janngo so neɗɗo jippiima ne manta ɗum, njiɗa mbiye nelde kam ɗum, taw gasi. Ɗum noon, haade ma wiide nelde kam ɗum, tinno hetto haa moƴƴa, aan musidɗo tedduɗo, ngannda dingire ɗe, ɗe mbaɗiraaka fijirde, ɗe mbaɗiraaka tan tindi, ɗe mbaɗiraaka tan daari, ɗe mbaɗiraaka tan yanooji alaa. E kala sahaa won leppi ne coomo heen, taw leppi ɗi aan hoore maaɗa, ma dumuna ar, ma ɗannono ɗum, duuɓe kitaale, ma yelono ɗum partout, ngam yidde nande ɗum. Nde kerno haade ma yetta toon, tinno ɗaɓɓu ɗum. Inchallah, yo Allah ɓeydan en jam. Musidɓe tedduɓe, hettiyankoɓe buuɗal yurmede, erango ɗimmo ngo jiɗɗen wadde. Eɗen mbaɗa erango faade rewɓe men, rewɓe fulɓe wonɓe caggal leyɗele men. Rewɓe fulɓe wonɓe caggal leyɗele men, ɗanniɓe caggal leyɗele men, onon ɓuri dañde ko wiyete demuɗe, onon kadi ɓuri jogaade demuɗe, onon ɓurata jogaade jiyanɗe ngam haɓaade yogay geɗe e nokkuuji men to baŋnge rewɓe. Ko mbiɗen joni joni moni kala ko nelaɗo e leñol mum, so jaɓi wattude haqqille e hoore mum. Tinnoɗen, ngusten comci ɗi e cuɗaari ndi e ñaantaade e dow ɓeen ɓe cikkuɗen hannde ko enen ɓuri. Alaa. Tinnoɗe tafe pelle, taw pelle ɗe ko pelle haɓaade rafiiji sukaaɓe rewɓe wonɓe to men to ɓe. Tinnoɗe tafe pelle, taw pelle ɗe ko yidde wadde e kala sahaa ñalɗi ko faate baŋnge safaara haa teenti e ñaw mbiyeteengu fection. Tinnoɗe onon rewɓe wonɓe caggal leyɗeele meɗen, mbaɗe pelle pelle, mbaɗon goomuuji nde tawno oɗon nganndi caggal leyɗeele men, rewɓe e sukaaɓe ɓuri teddineede e worɓe. Ɓayde oɗon jogii teddungal onon rewɓe ɓe, so on mbelaama, oɗon mbaawi waɗde pelle, kadi ñaagunde mon ɓuri yaawde jaɓeede, ñaagono ɗon banndiraaɓe mon rewɓe wonɓe to men to ɓe rafaaɓe. Nganndon ko onon ɓuri feertude seeɗa, sabu on njilliima, on njii woni doctereeɓe, on njii woni nokkuuji, on njii aduna goɗɗo, nde ko on dañii dañde corduɗi ɗi oɗon mbaawa faaboraade rewɓe men heddiiɓe to men to ɓe. Tinnoɗe mbatten haqqillaaji no moƴƴi. Oɗon poti dañde kadi yiyande e kala sahaa waɗde ñalɗi, taw ko carnavaluji baɗɗi fayida, artirde ndefuuji moƴƴi e nder renndooji meɗen. Nde tawno pop hannde namdi ko ngalu. So tawi on mbelaama, oɗon mbaawi waɗde fedde rewɓe, hannde potteten ko Sénégal, e oɗo henna carnaval, eɗen mbaɗa ñalawma teddinirde ndefuuji meɗen hanki, mbele pooɗon haqqillaaji sukaaɓe rewɓe baftaaɗi, hakkunde jolfuɓe e babarankooɓe, hakkunde susuuji e hakkunde ɓeeɗo safalɓe, woɗɓe e woɗɓe jogorɓe wahilaade, ngartire e leñol men, mbaɗon heen kuɓeeri ndi, mbele sukaaɓe rewɓe ɓe ngarta e ndefuuji men. Nde tawno alaa ko ɓurno ndefuuji men heewde cellal ɓalli, sabu mawɓe men hanki ndefiranno kala ko naturel. Tene so a ñaami haa gayni, so a fini walla jamma ari, so a yehi dow wuro sikire ko ñiiwa. Nde tawno ko cellal. Neɗɗo ñaama haa tedda, rutto kadi joomi rokka ɗum kadi yaha haa moƴƴa. Ko cellal ɓalli. Hannde noon a ñaamat haa tampa, njoɗɗa yontere a yahata dow wuro. Tene so a yii ko cetta yaltata, ko ñaw. Ɗiɗo ñabbuji noon, il faut ngannden produit ji denndinteeɗi e nder men, ngannden produit ji ɗi ñaamaten e men, ngannden produit ji ɗi njaraten e men, ngannden poɗɗe e leɗɗe ɗe kuutorten e ɓalli men. Mbari organisation, mbari kala ko faati e baŋnge programme uji ɗi joomiraaɗo waɗi e nder ɓalli men. Hannde won ñaamde, won njaram, ɗam njillondirten, yaadata e organisme aji meɗen. Ɗum waɗi e kala sahaa ene elmina organisme aji men haa dañen heen caɗeele walla dañen heen musibbaaji goɗɗi. Ɗum noon firti ko onon yaltuɓe ɓe, ɓattoɗe e annduɓe, ɓuron naamndaade ko onon ngoni rewɓe, ɓattoɗe rewɓe e sukaaɓe to men to, ndokkon ɓe demuɗe, ɓamtaare ko faati e baŋnge cellal ɓalli e ko faati e baŋnge ndefuuji moƴƴi. Oɗon kattani, oɗon mbaawi, tinnoɗe mbatte waɗde ɗum. Sabu huunde kala yo ñembe, moƴƴere yo ñembe. Kala ko kaalɗen ɗo ko actualité, eɗen njiya banndiraaɓe men, jolfuɓe, banndiraaɓe men safalɓe, oɗon kam oɗon laara. Ñande kala ne yalta e jaayndeele kirdim, ko faati baŋnge banndiraaɓe men safalɓe, en njogii pelle, pelle ɗe ko pelle ballaaɗe, gila e caggal leydi haa e nder leydi kala, taw ko pelle daraniiɗe wallude sukaaɓe rewɓe, ko faati baŋnge cellal ɓalli, ko faati baŋnge ndefuuji maɓɓe. Oɗon ndaara. Mali ko hono noon, Sénégal ko hono noon. Oɗon laara. Ɗum noon firti enen ne, ngare ñemben ko moƴƴi. mbasen ñembude produit ji ɗi moƴƴani, mbasen ñembude jikkuji ɗi moƴƴani, mbasen ñembude ko fewani, ñemben ko moƴƴi. Goto e men kala yo won kirowo, daro, dado, ngam yidde ferde laabi, yidde ɓamtude heddiɓe. Goto e men kala yo daro, darde tinde lan, ngam yidde ferde laabi, ɓamtude heddiɓe. Pelle, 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 pelle mbaɗe, taw ko pelle rewɓe, pelle ɗe darne, mbaɗe kayitaji, ñaagoɗon balle timmuɗe, kala hitande, oɗon mbaɗa ko fati bangge ñalɗi, safara, cellal ɓalli, gila e fection ha yettoyo ko heddi kala. Nde tawno hande fection gayni rewɓe ha laaɓi. Ene jogui ɓe ellota ko uniquement à cause de fection. Ene jogui jargaɓe ɓe ciltata jamma e ñalawma, goni koye ƴiƴam ɓe cellata. Oɗon jogui ɓen. Oɗon jogui deedi guttiɗi ha wutti, ko hendu ɓoldu woni toon sikke ko ɓiɓɓe, taw ala. Oɗon jogui ɓen. Oɗon jogui sukaɓe rewɓe gila ne goni cukalon, ene pija e leydi, ne looto e taaroɗe, dendaɗe, dendiraɗe fection, mawna mawnide hen, jogo probléme terɗe ɓalli, taw ko fection. Ɗum noon an hoorema sa wondi hen, Allah nayima leyɗele goɗɗe, a faami ko hen gonduɗa, tinno daro mbatta ɗum e haajuji ma, ganda foti wonde nelal ma ko haɓade ɗum ɗo henna. Mbaɗe ɗen pelle pelle ngam faabade ɓeɗo henna sukaɓe. Eɗen naata e cellal ɓalli, kono naatirten e cellal ɓalli koto bangge laaɓal. En jillima e nder rendoji men, en muɓɓata guite abadan ken laaroɓe. E kono kadi eɗen ɓuri teskade laaɓal woodani hay seeɗa kuntal de, hay seeɗa mbimami. Laaɓal woodani hay seeɗa to bangge cukalon ndewon kon. Mi haalani goron kon, kalmi tan koto ndewon ɗon. Nde tawno ɓiɗɗo debbo ɓuri heewde gudde e ɓiɗɗo gorko. Ɓiɗɗo debbo ɓuri serwude e ɓiɗɗo gorko. Ɓiɗɗo debbo ɓandu mum ɓuri wasde rimɗude e ɓiɗɗo gorko. Ɓiɗɗo debbo ɓandu mum ɓuri hatojinde toppitede e ɓiɗɗo gorko. Nde tawno so tawi ari e nder rendoji men, enen fulɓe ɓe, sa laari cukalon ndewon kon koye ɗe, tawata ko leydi ne roofi hen ha wi lut. Nder nguru to ne waɗi karage, ne waɗi kobje, kobje ha heewi. Cukalel totte ƴedogal walla totte giyal, yo sancu hoore mum, hoore nde sance ha laaɓa, nde lootetake, nde wattake produit moƴƴo, nde muggire noon walla kadi nde moorire noon. Ɗum waɗi so goto e maɓɓe hoore mum ɓattima, wonata koye lubde. Musidɓe, taw ka yumiraɗo, aɗa jogui ɓiɓɓe maɗa ko noon mbayi. En jiiti ngel cukalel ngel mawnita koye tuundi. So mawni, jamais gorko makko wawa weltade e mbaldi makko saka uurogol, sabu uurogol, hoore nde, sabu hendu ndu iwore hoore he. Nde tawno hunde kala ko ma waɗe entretien. Jibinde saɗani, saɗi ko wadde ɗum entretien. Jibina ɓiɗɗo mbaɗama entretien. Hawo yooɗa, hawo ŋarɗa, hawo neho, hawo feewa, o sella, o seno. Nde tawno, senare ko Allah, laaɓal ko Allah. Ndeke noon neɗɗo sa laaɓi tan a woni alliyanke. Sa senima a woni alliyanke. Sa nehima ay a jeeyama jikkuji Allah rokki Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Ɗum noon ndeke firti ko hunde men ndeɗo hen, alay saago jurnoɗen. Jibinde, ñamminde yonani nehde. Sodde bidon nebam, sac maaro yaboy, haa ko yonani nehde. Kono enen cikkaten maaro ko ñamminde tan woni nehde. Ha ganduɗa ndin ɗo so ɓiɗɗo jibinama, duwaw men ko yo Allah addu ko ñamminira. Kono wo en kewani yo Allah addu ko nehira. Yo Allah rokku en jam, rokku en ɓural musidɓe tedduɓe. Eɗen teski sukaɓe hewɓe to men to. Eɗen gondi e rafiji kulɓiniɗi, tawa ala ko addi rafiji ɗi so wona tuundi. Jeeya cukalel, ene jogui cegineji juɗɗi. Cegineji ɗi nder o ne fakki, ne fakki, kono hay goto holñota ko cegineji ɗi. Gila e cegineji koyɗe ɗi, ha yeɗe juuɗe ɗi. Mboɗo andi kalami ko, puɗɗanmi ko hay nder gallam. Kala ko mboɗo haala, puɗɗortomi ko hooram. Coupe-ongle jarani hay seeɗa. Gadda coupe-ongle maɗa, ha loota cukalel ngel ha laaɓa, joƴƴina ngel, kuppa cegineji ɗi, kuppira ɗum jam jam, wata gañje ngel, saabu sa gañe ngel ne wawi wadde infecté, ene wawi wadde infecté addude caɗele goɗɗe. Kuppa cegineji ɗi ha laaɓa, lawƴinama juɗɗe, jangguinama guilɗon laaɓal. Jangguinama guila, en jogui woni yimɓe, en jogui guuri mayɗi, pawtoɗe e dow segene, so tawi ko mawɗo walla suka, cooda pied de biche maɗa, guitta nguru maygu ngu, pewnamo segene makko o. Nde tawno jeeya koye laaɓal, neɗɗo so senima tan sellat. Min somi joɗima ñalawma kurno, mi soccani ñiƴam, mi fawgat. So mi jooɗiima ñalawma kuurɗo, mi socciraani coccorgal, kadi mi fawaani heen boros, mi fawngat. Ndeke firti ko laaɓal woni cellal. Kala mo laaɓaani waawata sellude, musidɓe tedduɓe. Laaɓal noon ko alay sago njannginen sukaaɓe laaɓal, e onon e mawɓe ngiwon e ngaameela. Sabu so a yii cukalel ne tunwi, so a laari jiɗam tawata ko laaɓaani. Kala nde njiiɗa cukalel ne tunwi, gila e hoore haa e noppi, haa e cegeneeji, so a laari jinnaaɗo tawata ko mo tunwi. Ɗum noon firti ko, musidɓe tedduɓe, kaɓoɗen ɗeɗo geɗe. Ne hersini ngara e galle, tawa cukalel ne pakki, tawa cukalel ne ɓoorni jippuyel walla gudel, kono so a yii simisel ngel walla wudere nde, ene tunwi, ne fakki. So wirtimaama omo luuɓa kanko cukalel ngel. Ngel ɗo so mawniri ni henna, won ko waawi waɗde janngo e ko faati bannge laaɓal? Haydara. Njanngine sukaaɓe laaɓal, tindane sukaaɓe laaɓal, koolñoɗe cegeneeji ɗi, coode coton-tige e pompon noppi ɗi, noppi ɗi yo pompe. Nde tawno nder waɗata ko kobje, kobje. Woni sukaaɓe so a fooɗi noppi ɗi, laral noppi ɗi a laari nder to, ko kobje tawata toon. Kobje ɗe keewa, keewa haa joomum natta nande. Hay so a haali joomum nanata. Waɗa ko bakke, bakke, sabu holɗum? Sabu so joomum lootiima, fomporta ko sarbet, ndiyam ɗam, pilam ɗam, ene naata e noppi he, ne naatda e saabunde, henndu ara, ullo e maaɗa, ullo e nofuru he, ndiin leydi ulliindi, tawa toon dihal, moddina ɗum, wona ɓakkere kolo toon. Ko ɗum addata tuundi nofuru. Kolo, kolo, kolo haa ɓooya, fekta ɗum. Haa ɓooya waɗa ñawande nder, haa ɓooya waɗa taƴande nder, haa ɓooya watta fulƴinde mbordi. Haa ɓooya watta yaltinde mbordi. Oɗon nganndi ɓeen, noppi ɗi naata, naatat henndu, haa nder o watta muusde. Joomum watta jaggude wiro, ene sukka heen. Allahu akbar. Njiya cukalel tokosel, ene sukkana wiro e nofuru mum. Ko laaɓal ngal ŋakki, musidɓe tedduɓe. Ene hersini, ene hulɓini, ene haamni. Wona ken haalnaaɓe, wona ɓataake. Oɗo ɓataake ko enen njii, mbiɗen ko en udditɓe gite, ken laarooɓe. Eyi, en kiñata kono en laarat, nde tawno ko fuññini. Woni hiñde ko yaade cuuɗi janani, hiña ne laara, walla ne fooɗa noppi janani, walla ne uddita kunuɗe janani, ŋaaɓa ne laara ñiiƴe janani. Alaa. So joomum moosi a yiyat, so wirtimaama a yiyat, pop koko fuññini. Ɗum noon yo ɗum haale. Onon rewɓe ɓe tinnoɗe, mbaɗe pelle, pelle, taw ko pelle faabu, paaboɗon ɓeɗo sukaaɓe. Ngandon kamɓe mawnata janngo. Ƴeewon tan mi hokkon ɗo yeru. Ƴeewon ko fate bannge génération fulɓe to bannge worɓe. Aɓena ndoga rewɓe fulɓe, aɓe ndesiya rewɓe woɗɓe. Teskoɗe no moƴƴi. Teskoɗe no moƴƴi. Eɗen jogii hen ɓeto. Eɗen jogii hen ɓeto manngo. Kala hen desɗo debbo pullo, heewaani addude nawlirde on debbo e pullo. Heewi addude ko goɗɗo. Debbo goɗɗo heewi addude. Ɗum noon, namdo ɗe holko saabi ɓe mbaɗi ɗum. Walla won hen ni jiɗa resde, ndesoya e leñol gongol. Namdo ɗe holko saboto ɗum. Namdo ɗe ɓe. Neɗɗo kala ko waɗi yo namde. So namdama tan, yama rokka en dalil. Kono so namdaka, mbatten ko à peu près. Ala, wona hono noon. En kaali noppi ɗi no mbayi. Ndaron sukaɓe. Cukalel yaha, hunuko mum ko, ñiiƴe mum ɗe, tunwa haa luuɓa, haa ngannduɗaa, so tawi a jaggi segene ma, a jaggi feɗendu ma, a naanni ñiiƴe he, a heefi, ma yi tuundi yaltori nde. Oɗon ndaara sukaaɓe, mboɗo laara, eɗen njiya. Taw ko cukalel, hein? Janngintaake yo soccu ñiiƴe mum, janngintaake yo soccu hunuko mum, tene ko ɗeen ñiiƴe woni ɗe o mawnitta. Sabu hankadi ngel soli, ngel futti. Kono laaron ñiiƴe ɗe oolɗa, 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 haa waɗa tuundi. Ɗakkudi ndi wojja, wojja, haa ngannduɗaa ƴiiƴam watta siwtaade heen. Musidɓe tedduɓe, ken diiniyankooɓe, Annabi sallallahu alayhi wa sallam janngini en, wona yen coccu kunuɗe men haa ɗe uura, ko yen coccu ñiiƴe men haa laaɓa, wonanen cellal. Nde tawno kala ko selli laaɓat, laaɓat, kala ko selli, kala ko laaɓi sellat. Sabu Annabi sallallahu alayhi wa sallam ene yamiri en, yen coccu ñiiƴe men e kala sahaa. So tawi noon wonaano ene ɗeɓa sattude e men, ko kala waktu cocca ñiiƴe ma haa laaɓa. Wona haa hunuko uura, ala, ko haa ñiiƴe ɗe ceno. Sabu so tawi ñiiƴe laaɓi, a socci ñiiƴe ɗe haa laaɓi, nder e boowal haɗe laaɓi, aan hoore ma tine laaɓi, ene newona ma modde hay tuute maɗa. Haalaka ndiyam, saɗa yara ndiyam ne wela, saɗa ñaama ne wela, saɗa haala ne welto, aan hoore ma aɗa tina e hoore ma mbelema. Neɗɗo sa laaɓi tan a weltoto. Hay so tawi ko ɓorniɗa ko tekke puyɗe, sa laaɓi tan a weltoto. Kono so tawi a ɓornima kaŋŋeji, a ɓornima dolokkaji baɗɗi fayida, so nder ma o ne ɓorwi laaɓani tan a weltotako. Sabu aɗa andi a fewnittako. Gila e nafɗe, ha e terɗe, ha e hunuko. Kala ɗo mbirɗa kene irɗa, ene luuɓa. Ah, machallah, ɗum ɗo hay en poti diwde ɗon. Poti ittude ɗon e koye meɗen. Woni hankkadi ne ñiire, sa fini subaka, wat brosse maɗa. Brosse sukaɓe ne woodi, brosse mawɗe ne woodi. Ne woodi patuji pewnaɗi, fewnira ko produit ji celluɗi. Cooda, mbaɗa hen seeɗa, cet, wona sabunde a heewa lawƴata, ala. Ko cetta tan, lawƴa ñiiƴe ɗe haɗe laaɓa, haɗe laaɓa, haɗe ceno. Sa yiɗi so ñalawma ari, kocca coccorgal, wona e hakkude yimɓe kadi, coccorgal soccete. Wona e bedda, wona e oto, wona e saret, wona e puccu, wona e bedda, wona e hakkude yimɓe. Coccorgal ko a yahat ta rodde. Walla njaha nokku kidiɗo ɗo kewɗa saliguinade, joɗɗa, kocca coccorgal ma, lawƴa ha laaɓa, cocca ñiiƴe maɗa, cocca ɗemgal maɗa, cocca nder ñiiƴe to e boowal ñiiƴe to, jirguita ñiiƴe ɗe, gufƴoɗa ha laaɓa, lawƴa coccorgal, nawa mofta coccorgal maɗa. Moftangal ɗo hiidi. Kadi brosse à dents e coccorgal ko hunde wande dangereux to banggue rendo men. Ha tenti cuuɗi kewɗi kowoje walla liggiji. Sabu eɗen gandi liggiji ene kewi arde mettade ko fate banggue brosse aji. Nde tawno waɗa sukara, ne waɗa ɗaccere sukara, aɗi kewi mettade. Ɗum noon ne moƴƴi, nanga sukkode brosse o, cukka ha fewa, mofta brosse maɗo hiidi. Ndentoɗa so tawi ɗen tuute ɗe laaƴeteɗe e nder brosse ma, so ɗe natte hunuko ma, rokken ma ko safo. En jogoni yimɓe jeyata hakkude ɗe nder to, kene ɓorti, wayata kono lati memi ɗum ni. Jiya sara, toni ɗo, ene ceeki, ne ceeki, ne ɓorti, taw ganduɗa ko fate banggue tuute kulle daaɓoje, koko memi ɗum, rokkuma caɗele mawɗe. Yaha taƴoya hunuko ma, yaha bonnoya, wa toon paali paali, oɗon gandi ɓen, hay haalde ɓe cuusa. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, alay saago, ndentoɗen no moƴƴi. Allah subhanahu wa taala reena en. Ñiire, ɗaɗol, ɗakkudi, fayi ko dow hoore. Ñiire, so tawi a fini a yeri kafe, kafe ne waɗi sukara, ko ɗaccere. Yi ha ñawli a yeri kosam e sukara, ko ɗaccere. Ya ha ɓooya njara ataya, eɗen gandi ko ɗaccere. Ya ha ɓooya maaro ala walla ñiiri walla maafe, ne waɗi kirmasi, ne waɗi poobar, ne waɗi, ko wiyete basalle, ne waɗi gejje, ne waɗi pop, ene lammina, rendina, nanga kadi ñaama, koloyo toon. Hiira kadi mbaɗa noon koloyo toon, ƴakka goro, ƴakka fof. Teni so tawi ñawande ne ɗakkude he, nden ñawande hankkadin ko lammo lammo e safo safo naata ɗen, so ɓooyi fetta ɗum, yula ñiire nde, ya ha yettoyo ɗaɗol ngol bonna ma. Heddo hankkadi aɗa wulla, aɗa luuka, cafre kam, taw gonɗa ko an wonno mo toppitaki. Kono ñiire saɗa socca ɗum nde pinɗa, e nde aɗa lelo, ɗaccere walata hen, ɗaccere ñallata hen. Tinnoɗen hen no moƴƴi, musidɓe tedduɓe, Allah subhanahu wa taala walla en. Ha ten to banggue sukaɓe infection. En kaaliɗo, en kalti. Sukaɓe ndendetake sarbet, sukaɓe ndendetake jampe. Sukaɓe ndendetake sarbet, sukaɓe ndendetake jampe. Silib rendetake, kilot rendetake, gudel tokosel, battengel less rendetake. Cité rendetake, hay cité ngos rendetake. Kono woni yimɓe hande sen koɗiyo luɓoto cité. Cité ji luɓo ɗum. En ɗi potani, cancer ne woodi, rafiji ne ngoodi, lamlame, raɓo raɓo ne woodi, caɗiɓe ne ngoodi, ko raɓata ne wayno leydi. Kala kene ɗakko e ɓandu neɗɗo luɓetake. Ɗum ko an tan jeeyi. Guppa ha laaɓa, mbaɗa e nangue ha yora kos, mbaɗa hen feera passé passa ha wara microbe ndiyam ɗam guppirta tan ɗakkoto koye ɓandu ma. Kala ko ɗakkoto e tergal yo laaɓ, yo passé, yo feew, woto luɓir ɗum abadan. Ko ɗen jii neɗɗo yaha ha luɓo, luɓo ha cité. Cité, holko luɓi cité ngos? Kadi subhanallah, ko kalɗen laaɓal ngal ko, sa yiɗi andude debbo ne laaɓi tan, ƴeew cité makko. Kala nde o itti cité o joƴi, ma yi hen ciɓorɗi, ciɓorɗi, ne tunwi, ne wi lus, fewani. On wawa laɓɓinde cukalel. Musidɓe tedduɓe, ɓuuri hamnade fof ko mbabba, mbabba moƴƴani. Ni gorko mum, ni debbo mum, neɗɗo yo laaɓ, sella seno, kala ɗo wirti yaltina hendu welndu. Ɓuuri bonde fof ko wirtade yimɓe, aɗa waɗi hendu ndu welani. Wona e hunde moƴƴere, wona e pinal, wona e neɗɗaku, wona hay diine l'islam. Nde tawno diine yiɗi ko laaɓal. Allah subhanahu wa taala sifi ko laaɓal, nelaɗo sifi ko laaɓal. Saɗa juula ma laaɓa. Sa laaɓani, a natta suudu Allah, jangata Qur'anil Karim. Neɗɗo yo laaɓ. En dutto e sarbet seeɗa. Cukalel rendetake sarbet. Cukalel yo jogo sarbet mum bangge, jogo jampe mum bangge, jogo silibon mum bangge. So cukalel mum, dewel mum, so gorel mum. Neɗɗo fof won puƴe, puƴe ngoni e ɓanndu mum. So a lootoriima jampe janane, so tawii ɗeen puƴe taƴi, ƴiiƴam ɗam koliima heen, on waawi rokkude ngel e cukalel goɗɗum. Nde tawnoo rafiiji daaɓooji ne keewi. Gooto e men kala ne jogii ƴiiƴam mum, ɗam jiida e ƴiiƴam goɗɗo. Gooto e men kala ne jogii rafi mum, mo jiida e rafi goɗɗo. Musidɓe tedduɓe, ngare tinnoɗen, ndeenen koye men, reentaade noon ɓuri safraade. Ndeenen koye men, ndeenen ƴiiƴam men, Allah subhanahu wa taala walla en, musidɓe tedduɓe. So buuɗal yurmeende feeri feeñe winndere, feeñde e ɓataake binndaaɗo cellal ɓalli naasaande. Musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon Sar Abdoullahi Sarr, ketki malaaki jam, yo jam Allah ñallan en, musidɓe tedduɓe.